Banndiraaɓe ñeeñaagu e banndiraaɓe kala dillooɓe ko faati e ñeeñaagu walla ko faati e mbaylaagu, e nanannooɓe kadi ko faati e ko wiyetee ko Dia Ogo, gila e duuɓi 3000 ɓennuɗi walla haa e ko fawi, e nanannooɓe wonde no Dia Ogo e laamu Jaawɓe e Wayluɓe ene nduppanno kaaƴe, njaltina heen jamɗe. E nden ɗum tafirteno silamaaji kañum en e ko heddi, ko wiyetee njamndi. E heewɓe ene nana ɗum, kono nganndaa holno ɗum waɗirtee walla holno ɗum yaltirta. So wiyaama haayre ene duppee, njamndi ene yalta heen, ma won mo ɗum haawi seeɗa. Kadi heewɓe ene nanannoo ɗum, ene haawi ɗumen, kono noon hannde ma en mbaaw humpitaade ɗum ɗo. Holno kumpitortoɗen ɗum? Ɗum ɗo ko e nder njiimaandi e leyɗe men Afrik, woni ko wiyetee ko ñeeñaagu. Ñeeñaagu noon ko ñeeñal, won ko Allah hokkuma aan ene waawde waɗde, walla won ko Allah hokkuma waawde miijaade, waawde yaltinde. Nden noon ɓee ɗo e nder miijooji maɓɓe, e yiɗde kadi hollude yimɓe ɓe ko nanannoo ko haa mbaawa yiide holno haayre duppirtee haa njamndi waawa heɓeede e nder mum. Ndaare ngal ɗo ñeeñal Allah, ɗum ɗo ko feentee ɗo ko, ndu ɗo serdu, ko wayi kono ko wiyetee ko gambu. Gambu ko wonta e mbayla. E ɗo ɗo ɓe peewnata ɗo, nde ɗo fallanteere, ko heen ɓe ceŋata bifɗi ɗi. Bifɗi ɗi ceŋetee ko e looɗe. Looɗe ɗe neni, tiwooji ɗi ko ɗo njaltirta naata e nder gambu he. E njiiɗe ɗo looɗe mahaaɗe, mataw ko heen e bifɗi ɗi mbifata jeynge haa kaaƴe ɗe mbaawa taayde, mbaawa yaltinde ko wiyetee ko njamndi. Ɗum woni gambu o. Ɗo so tawi oga bannge kaaƴe ɗe taayi ko toon mbaawata yaltirde, toon mbaawata yupporaade. Woni ko wiyetee ko kellude walla kellikaay, kellude njamndi ma so tawi ndi hayi. E ɗum ɗo woni cawɗi. Cawɗi ko sakkeeɓe peewnata ko, kañum waɗirtee bifɗi ɗi, haɓɓe looɗe he. Jooni on njii ɗum woni wifa. Ko wifata ko, ko gambu. So o tampi goɗɗo heɓɓo, ko kaaƴe ɓe nannata e nder tiwo he to dow to. Woni serdu wondu dow ndu, haa serdu ndu waawa yaltinde kaaƴe, waawa yaltinde jamɗe, kaaƴe ɗe taaya, mbaawa yaltinde jamɗe. E nder laamu ngu ɗon noon, ara e yiɗde tawtoreede, yiɗde temoyaake, njiiɗe ɗo kaaƴe no taayirta. Ɗum ɗo ko kaaƴe ɗe taayneteeɗo. Kaaƴe ɗe taayi, jamɗe ɗe mbaawa yaltude heen. Jooni, so tawi o gayni kadi ma o hollu on holno haayre nde, so nde taayi, no njamndi ndi siforto haa njamndi waawa tafeede, waawa yaltinde jalo, walla waawa yaltinde jambere. En njii ɗum ɗo, ko waylu mbiyata dooyaade. Woni kaaƴe ɗe ngonti dooyaade, ɗe taayi. Kanje ngoni ɗo. Jooni noon njamndi ndi nani, ɓe ƴetta ɗum, ɓe tafa ɗum, kañum yaltata ɗo. Ɓe nannga ɗum, ɓe tafa ɗum, ɓe njaltina heen jalo, ɓe njaltina heen jambere. En njii ɗin ɗo ko bifɗi. Kamɓe ko wayluɓe tafooɓe, eyi. Ko ɓe tafata ɗo ko jalo. So ɓe njaltini ɗum, so tawi a wiyaama ndi ɗo njamndi yalti ko e haayre, ma ɗum wonane kawase de. Ma ɗum wonane kawase. Wonde mo anndaa o, holno njamndi haayirta, haayre haayirta, waawa yaltinde njamndi. Ɗum ɗo ko enen mbiya ɗum tonngu. Tonngu ko remirte gese ko. Jooni woni koye lesde tonngu o gayni jalo ngo. Ɗum ɗo woni jalo ngo. Haayre duppaande nde yaltini njamndi ndi, njamndi ndi tafa waɗa jalo. Jalo ngo nini kañum remirte gese. Nini. En njii de. Ewa, ko ɗum ɗo woni ñeeñal men, enen Afrique en. Won ko dañɗen, won ko njogiɗen, kono won ko njawɗen. Ɗum noon, tinnoɗen e fina tawa men, tinnoɗen e cosaan men, mbaawen anndude holko woni pinal, holko woni fina tawa, holko woni cosaan. Nden noon ko kañum woni économie, ko banndiraaɓe, ko ɗum ɗo woni ko njiɗɗen anndinde.